salaamaaleykum jom bitik. maaleykum salaam jontar. joglu nom ko yeeya kam saag maaro. on jogi da ko simmala saag maaro joni ko wadi élevé affaire ko 15 milliards. tey Sénégal enen kam to paalet maaro monti. monti de 15 milliards. wadde nda kam jeeya kam litre nebam kam. on jogi da o timmara litre nebam joni ko 1300. kadi hay litre nebam monti. ko non de. wadde kam nda bujje ni kam jeeya kam maji. maaro ma ay sabu maji bujje ala jon ko bu sabu jara. hande wayni jango holno wayat problem metti kewi hewɓe nena goya arde ɓe jeccitaki leydi nena boya dutte serno ñeppu duñu benna mboɗam hoyne ñaago est ce que ene wona tutte paarayno garɗo fo no bonna allah it follayi pat koyɗe koko tonga wasa ɓeyde wasde dañɓe ɓena bonna my country ga hamin tampi zone so yejjitama na yeɓe ɗano pale heɗo émergence hewɓe nene kala mare diwlinno dépassé au niveau hewɓe donki ɗo ndonki nene jirlo hande ñama janggo donka heɗo musiba min koɗi koye dépendance ɓerɗe nene kubba min jiɗɗi hodde fraise lamɓe nene kubba ɗi galama ni caisse sans au misère on veut la paix regarde no ko ɓuuri hewɓe wasano peuple no waya maskoɗa kalisi leydi mofta so min ne kali nafloɗa est ce que ne jari nofadam subaɓe acca ga oh my god my country ga hamin tampi my country ga hamin tampi leydam ene musiye hewɓe donki haydo joriye yejir peuple ma min jiiɗa foof bona ga hewɓe kassay suka koko ɓeyda hay mara diwlin koko ɓeyda sonne sam yaada koko yowla révolution min gaccani so tawi foof ko ni noon golle ngalla hewɓe gonti ino gurdam bondam ene mettiye ɗum tagi poplam ene tampide non ɗo ne muusi so toɓi tan min joolo hewɓe nenne gegga koɗi koye innoon ɗum tagi ene ɓedde wadde dénoncé mate foof wawa yedde waɗa avancé sénégal my country nene yilo jam to wawi wonde foof niga amin gabbo my country ga hamin tampi my country ga hamin tampi sesete ko nde nangi wuli jarat ha maya donka dañde hay ko ñamda dagusuji fof monti suhaɓe nen ɗo mayi hek gilnaɗe babagal guilo potte moɗo dépasse mimo ɗo timmara o seli ha yori kadi fof monti min anda fof to pamine besmum nen galle ngo du kadi ko woni neɗɗo wawa artude oɗo galle ha heeɓe hen jaam kamno arti du ko jamma du ko suba jokiiɗo mimi mayi babagal ko woni ko aɗa andi ɗum gila tottami ɗum ɗo mbiɗami sowdo e maaro e nebam e magie fof koko monti mi ronkiran yimi dañ alay saago mi dugat temedere wawa timmude dépasse temedere kon timmude dépasse babagal est ce que alle baare mum yimɓe koye gandata koye oɗo guuru fof monti ga hamin tampi DJ Al Records.